on calminama on jettama yeeɓiyankoɓe Pindi Média woni ayawo ngo e haalirde nde mo kala ɗo woni salminama salminago needi e salminago teddugal caggal yettude Allah e juldenal makko ɓurnaɗo e nder en jetti jignaɓe men e jignaɓe mumen sernaɓe men e sernaɓe mumen en garti ɗo e ngal ɗo digal keerigal ngal ganduɗa ko yewtere heewide ko sababu mum saabi ko dillini ko ɓuri hewde doole e ko dilli ko sababu oɗo plateau son ƴeewi banggue ñaamu ko Alhaji Abou Sy lolluɗo Atoumane Sy mo tullude bango ha tallo walla ɓoggue banggue nano ko Alhaji Abou Gaye mo wocci e walalde eɗen ndende mabɓe nde ɗo yewtere hannde sababu yewtere nde ko yewtere ko jiɗɗen ko ndenduɗen ko mbaɗɗen ko gowɗen ko ummi e ƴiƴam men ko ummi e kosam men ko ummi e duhi men woni ɗemgal ngal e leñol ngol e pinal muɗum humpani hay goto duuɓi 50 ɗi fedde ɓamtare pulaar Mauritanie dañi anniyi ɗum mawninde e yeeso teddugal gardi ɗo ba Bocar Amadou ba Bocar Amadou Allah hokkimo woni hay so sosano fuɗɗaki ardade ngolɗo keɓɓol e ngolɗo lamsogol e nde ɗo hitande yo jokku ha juuto Allah hokkimo ngal teddugal koye dow ɗum fedde ɓamtare pulaar Mauritanie noddi ɓesgu muɗum noddi rewɓe ɓe e worɓe e sukaɓe e mawɓe noddi koyete ko maayo wona keerol hakkude Sénégal e Mauritanie noddi wonɓe caggal leydi mawnide ɗiɗo duuɓi gam jangguinde sukaɓe ɓe ganda ɗo rewano ganda ko haɓano ganda ɗum sippiro ngo wonno ha yettiɗo wadde e ngon bismango ɓe jejjitani hen lewlal communication kanko ba Bocar Amadou o neldimoni foof bismango mum kono o neldi lewlal communication bismango jejjiɗen koye men ƴettuɗen bismango rendago ngo yano toon ko Abou Sy yano toon ko Abou Gaye noon Djiby Dieng jogui caméra o en jettimo jarnimama mo wondude e wondiɓe makko Alhaji Abou Sy bisimilla konngol no yeeso ma calmina bandiraɓe dendi Abou Samba Diop moƴƴere Allah e maayo jam mi salmirimama juurimama ñagono on Allah moƴƴere amin duwono kadi dendagal hettiyankoɓe Pindi TV e gollotoɓe muɗum nde Allah luɓirta ɗumen cellal e hokka ɗumen kadi ne mbawka e jokkude golleji mumen moƴƴere Allah e ma pa bisimilla Alhaji Abou Gaye e togere mi salmitimama mi juurimama en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe ndeɗo yewtere dingiral meɗen Pindi Média e kañum e ceŋorɗe muɗum kala eɗen bismoɓe e ndeɗo yewtere nde gandanɗa hoorema noddi ko pinal noddi ko gandal kono noonne kadi noddi koko wiyete asli ko henna ɗum noon eɗen bismoɓe e yewtere nde en mbi kadi mba Mauritanie welde saabu on ñantima to jeeso mon ɗe laaɓi ɗe jeyatan ɗo nde ɗon poyi min dana mbawan ɗon ndi kono elli kono wayi liɓe toon seeɗa min kalda ha walla ko Abou Sy kalda min kam susa haalde waɗanke mi susaldema susade wawde gen jaharde ko nira min mbano ala min kam ko jiimi on hannde komi faytino on wutteji ɗi payrinma walla ko wona wutteji ɗi jeeso ɗe no laaɓi oɗon beele ƴiyam aɗanne neɗɗo fof kewɗo coowo kewɗo jedde duhu taw kongo ngakkira kono on jeeso mon ɗe no laaɓi min tan gonɗum dow muɗum an maro Abou Sy jiɗɗa wiide eyyi min kam mi ala hen Mauritanie sa naari toon kaaray siragal gongal toon ngal e moƴƴere wonde toon nde e neɗɗagal gongal toon ngal e yidde ɗemgal gongal toon ngal e ligganade liñol gongal toon ngal ala e sago wooda ko wayli e maɗo teke ko ɗum woni ko dillata toga eyyi no winni tan ko leydi belndi belnodi belndi pondi kadi welde eyyi saabu wonɗo umma wonɗo yetta wonɗo faya ko fuɗɗa ko daña ɗo yettaɗo ko no dañira ɗo fayaɗo ko ɗamina ɗum noon so tawi hakkille liggorima noon tan ene gasa hakkille ma deeƴa ɓernde kadi deeƴa on cifni ko yejjitaka on gotni ko mayano Sénégal e Mauritanie ko leydi gotoy ko maayo seerde en ko leyɗele men mbayi noon no juuti kono gartan ɗe jogui ko ndenduɗen e balɗe fof ko hen mbaɗanmi jewte woni guila 47 48 fedde wonde fayida e ndinode Sénégal e Mauritanie tawi ko yoɓe wimi e wimami IGOAV Union Générale des ressortissants de la vallée du fleuve nde mbanno guila SFI o ha hande mi wi so tawi laamu PS jaalima e leydi Sénégal walla socialisme
fedde nde ne jogii heen geɗal sabu ko jetteeɗo aawu jeenaaɗo leydi Mauritanie e Aboubacar Kane gonno heen nde Mauritanie fayi indépendance tacciti Aboubacar Kane heddii heen Lamine Gueye ne jingana nda Goye Dakar e Fisk ɗum waɗiri campagne Senghor Aboubacar Kane on ngana ko Mamadou Dia mbi duttoɗen e remooɓe awooɓe e aynaaɓe daande maayo Sénégal e Mauritanie mbaawa yiitaade koye mumen en 1948 hayti 50 wadde koko wonno watti Sénégal e Mauritanie ko gootum toka attama duuɓi capanɗe joyyi ɗi fedde ɓamtare Pulaar Mauritanie waɗi e gardugol Babacar Amadou so tawi a ɓeeti ko nanannoɗa e ko jiiɗa ko holno jiiɗa dande fedde ɓamtare Pulaar e nder leydi Mauritanie moƴƴere Allah e maɗa yo jaam salmina Abou Samba Diop ko ardi fof ko weltanadema e bismandu ndu bismandu kadi gam ruttude teddungal ñalɗi bannoɗi mawningol duuɓi capanɗe joyi fedde ɓamtare Pulaar to Mauritanie amin mbima hen e bismandu mba kadi amin henne kadi jonde amen ɗo tigui rigui wona jangguinde yimɓeɓe ko woni fedde ɓamtare Pulaar Mauritanie ala koko min jii toon e golle e garɗugol ko ɗum min jiiɗi e komin teddina ron ko ɗum min jiiɗi ruttude ngal teddungal woni ɗo hen ko ardi fof fedde ɓamtare Pulaar Mauritanie ko adi ene sose pelle pineyankoje pelle guure pelle diwanyankoje darannoɗe ɗemgal darannoɗe pinal ɗum ko walla to banggue faggudu walla to banggue ruttanare ƴellirde leñol ɗum ɓooyi e nder rendo meɗen rendo Pulaar ɓooyi kadi e nder diwan Mauritanie o kono noon nde yeehi ha hedde kitale les années 50 1950 en fa yeeso nde UNESCO jooɗi yidde heɓtinde hankkadi ɗemɗe Afrique e ƴellidde ɗum ko e ngan sanga hedde 1974 fedde ɓamtare Pulaar e koye hoyi meɗen wonnoɓe toon gone jokkodirde yidde tafde fedde mawde nde ene wona fedde moɓore dendagal ko fati e pinal e ɗemgal e ɗen pelle gonnoje sawdiyankoje kono noon ko ɓurata teskinde hen koye hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom e nde fedde nde sosa ko nden laamu Mauritanie heɓtini ɗum nden heɓtini ɗum kadi adi wonde président Mayre gardiɗo majjo hoorero mawɗo o ko Souleymane Kane tuganma 1976 ha yettanima 1980 Allah waɗi kadine e jillu min mbaɗi toon ngu ko hunde sattude togar kadi ko hunde fonde yettinede Allah ndeɗo fedde ko nde fedde yummare kala dillo nangu ummigo faade ɓamtude Pulaar ko nde fedde yummare kala hirjinore kala ko fati e gendiyankagal ko kayre woni yummare sibu ko mande woodi ko wawi saltude hen salti hen ko nde jibini ko daña ko wawi dañede hen wadde noon kadi ko yettude Allah jettugol Allah ngal kadi ɓuuri mawnude fof kadi ni ko e ɗen jagorɗe e ɓen adinoɓe wonde hooreɓe ɓe kamɓe fof eɓe guuri ɓe tawtorama ñalgal fede nde guilande sosande ende gasa tawa nde ɓe sosere nde kamɓe ɓe kewani duuɓi eɓe jaare hedde capantati en capannayyi en walla ko way noon walla ko manki ɗum seeɗa walla ni taw pori ɗon firti koɓe sagata koye cagatagal mabɓe wonno sibu Souleymane Kane hande so nde o jooɗi nde lomtima ko biyeteɗo Ba Mamadou Siley Ba Mamadou Siley nde lomtimama ko 1980 ha 1985 kañum ƴettiti o ardade fedde nde Oumar Idrissa Sow kañumne kadi ƴetti tugganma 1985 ha yetti 2003 on tawtornoma jonde nde kañum e Ba Mamadou Siley tugganma kadi ne 2003 o ƴetti ɗon ko biyeteɗo Amadou Oumar Dia Amadou Oumar Dia ƴetti tuggi 2003 fayanma 2019 ene tawtornoma jonde nde professeur Amadou Oumar Dia nde on joƴƴini nde lomti ɗum ko président hande jooɗiɗo biyeteɗo Ba Bocar Amadou on tugganma 2019 nde lomti Amadou Oumar Dia nde ha joni ko kañum woni ɗon eɗen ñagono ɗum Allah gurdam juɗɗam ɓeɗo ko ɗum yettere Allah ɓe tawtorama woni mo tawtoraka jonde nde tan ko Souleymane Kane goto Souleymane Kane woɗɗude ɗum walla tawa wonko jaggi ɗum toon gantuji ɗi ene kadi ɗum wawde tawtorede kono mo gandanɗa hay sinno o wonano kanko sosi ko kanko woni gadiɗo ardade fedde nde te duɗal ɗemɗe gendiji Mauritanie nde gandanɗa hoore maɗa nde hay leydi gotiri dañani ɗum e Afrique wonɗo dilloji kewi ko wayno wiide Sénégal ene daro yo ɗemɗe ɗum ɗe mum keptini Guinée ɗon ɗo adi windede ni ɗo batu
ngadiigu widde wadde transcription ko faari gila 1958 wonde binditgol ɗemgal ɗemɗe meɗen afrique naji e gurdam Sékou Touré ɓen fof e waade noon wonko Mauritanie dañi ɓe dañani kadi saabi ɗum ko gotgol fedde ɓamtare pulaar kamɓe tan dañi ko wiyete institut des langues nationales ko institut des langues nationales nde sosa nde kadi ko kanko Souleymane Kano ardino ɗum ha nde woppi hande nde ngal duɗal wayla eggina fatina université waɗoya toon département kadi ne oɗo saaha kadi ne wayni tawa ngal arti ko e noon firti ko ndeɗo fedde konde fedde yummare kala pelle kadi ne eɗen jetta hen ene wawno wadde mbasen teddinede weedi en gara tawtore ɗen lewlal communication wasa bistede pelle tebtal pulago e ɗo wawno wonde pelleji fof ɗe gaari tawtorama bisma noon fof gaari tawtorama kadi Sénégal naɓe gaari tawtorama kono noon eɗen jetta ɗon Bocara Amadou Ba ko kanko mo gandanɗa hoore ma ɓoyɗo notade meɗen e nder noddali men enen lewlal communication ko ɗum jeeyi sababu nde noddi men nde enen fof e jogonode woni gantuji mbiɗen ko alay saago tan jehen mawto ɗon ɗum firti ko ɗum ɗo tan e meftande widema ni woni mbaadi fedde ɓamtare pulaar Mauritanie to banggue gonka muɗum ha oɗo saaha yettude Allah a jarama Ba Bocar Amadou jarama lewlal communication fof ino moɓade yaaha heddi gantuji kono onon yaaɓe oɗon timma oɗon jona frère an kam ko bindata ko no ɗum wayni joni noon an a yeehi a tawama to banggue laamu jagoɗo kala faɗa ko fate pinal ari koolaɗo kuuɓal laamu ari ko hewno wayde e dente men so tawi en mbaɗi laamuji kewa notade en tuka hol jiiɗa notogol muɗum e holno jiiɗa notogol pelle gonɗe toon ɗe e yiyande mabɓe ko fuɗɗi dañede ko e ɗiɗi ñalɗi baɗɗi toon to leydi Mauritanie togara Allah jarama a jarama e namdal namdiɗangal ko faati e dille dillunode hon ko faati e fedde ɓamtare pulaar Mauritanie hono togara Abousi addi cimtol fedde nde hay sinno koye meftande ɗo nde fuɗɗi ardinoɓe no wirini ko yettande ɓe Allah saabu gila fedde nde sosa mennoɓe ardade fedde nde fof eno guuri wayani no Sénégal ni so tawi en ƴeewi Sénégal sosnoɓe ɓe ko ɓuuri hen hewde jeehi kadi mennoɓe ardade ɓene kadi ko ɓuuri hen hewde kadi yeehi yafuɗa kadi mi tayanima ɗon ko gotto ko haali joni Mauritanie dañi institut langue ko laamu heftini kono kadi jokkudel mabɓe hono fedde IGOAF nde hakkude fedde ɓamtare pulaar ɓe gari ɗo kadi wiide Sénégal naaɓe tolno naggam o wawi nenno Mas Dia en wawi Pod Dia en yo gummo ɗo jokkudal pelle ɗe jaaha ɓe ballodir tolde banggue hebloji ɓe gadi dañde ko laamu heftini ko bisimilla e ɗum ko yettude Allah no fewi par ce que pelle ɗe eɗe jokkodirno e saaha mawɓe ardinoɓe ɓe eɓe kadi jotodirno kadi eɓe kutodirtuno sabu so tawi en ƴeewi pelle ɗe nde ɗe jibina ko heewi ko daña e to banggue ɗemgal ngal to banggue ko janguete hen ko windete hen koye disnodiral mabɓe ko heewi jibina hen ummotoɓe ga wooda ɗo pottoyi jooɗo wooda ko tongi cara cakta on saaha no aduna o no wayi hande ni on saaha wayano noon communication hande oɗo yettiɗo on saaha yettanoki ɗon kono noon ko dañano hen to banggue communication ɓurno wonde fimde e haɓɓere e tidde e par rapport e hande oɗo communication heewi elle ɗo communication ɓuuri webde ɗo sari saakiɗo ko ɗon caɗele ɓuuri hewde e pelle ɗe te fotani wonde sahande ɓe daari eɓe liggo kamɓe e oɗon saaha communication ɗo yarata hande ɗo yettanoki ɗon kono noon alhamdulillahi humpani hay goto kala ko joli ɗo joli ɗo koye oɗon saaha ko ɓuuri hen hewde wonno ko bouche o oreille ko hunuko ma tan nofram ko ɗum wonno communication min nanna Abousi nanna goɗɗo nanna goɗɗo woyanno way hande ni joɗɗa ɗo ene téléphone maɗa aɗa jogui groupe maɗa WhatsApp fodde ujunere neɗɗo ene woni hen lança hen message maɗa lawol gotol goto fof heeɓa kono noon message oɗon garowo e heeɓoɓe ɓe go foof nanggata message o sara ɗum sarkita ɗum silkita ɗum ha natta jarde haydara so tawi noon en garti
e toɓɓerde ko adi fof min ko jarnade laamu ngu d'abord jarnade ministre de la culture mo leydi Mauritanie sabu ndewo kanko teddinira ñalawma o kanko udditta ñalawma o kadi kanko uddiri ɗum ndewo ari nde o jooɗodi ƴettude temps makko ko weeɓani e yimɓe laamu en hasi e yimɓe laamu tugnade e calendrier ji muɗumen emploi temps muɗumen no sifori jomumen so tawi ngari kewi wadde hanko difto degen jomum ari tan rokkama konngol waɗi discours muɗum gayni yeehi kanko o ari o jooɗodima e yimɓeɓe fodde ko jooɗodi defte waɗama defte toon kadi wonko jibini ene gasa tokara ma aroy toon wonko jibini wonko jibinani en enen ni e koye meɗen enen lewlawol communication notoynoɓe toon ɓe e jarnade kadi hono secrétaire général du gouvernement woni Lam Mohtar sabu balɗe ɗiɗɗe fof ko enen gondi e makko toon kanko ardi e ministre de la culture o kamɓe gondi ɗon ha waktu 14 ko nden ɓe gummi ɗon ɓe jeehi no janggo e muɗum ni kanko ministre de la culture o arti ɗon hay sinno tawi o ñaldani e yimɓeɓe o hirdi e muɗumen ha nde golle ɗe nde gasi ɗum ɗon noon ko yettude Allah e yettandeɓe laamu ngu sabu darde muɗum e nder hen woni to banggue ñalawmaji ɗi duuɓi capanɗe joyyi ɓe mbaɗi taɓande mawde no feewi ɓe mbaɗi taɓande mawde kono kadi laamu Mauritanie kadi waɗi taɓande mawde e ɗemɗe gendiji Mauritanie sabu tokara jungi nane to banggue institut de langue mo baɗanoɗo hon créé ha darti caggal muɗum e hande oɗo ɓe jarata ɗo henna hande oɗo ɓe jarata ɗo laamu Mauritanie ene nattini jangde ɗemɗe gendiji ɗe e duɗe laamu ɗe wonno ko hande o Abou Diop udditiɗo duɗal ene jangguina e soit élewaji ene ndendinana pasuji walla ko nandi hen kono to wona hono noon janguinowo faray so lewru maayi ko heɓata ko janguinowo pular o walla wolof o walla sarkolli o so lewru maayi ko ɗum woni ko heɓata janguinowo arab o so lewru maayi ko heɓata ko oga ɓe gayno ko ɗum woni ko keɓata avantage uji ɗi ko gooti ko yanti hen e ɗeɗo balɗe ɓe neldi kam ɗo communiqué goto ko faati e kawgel ngel ɓe mbaɗata wonande janguinoɓe pular laamu ngu ene waɗa ɓeto ko faati e kawgel woni concours to banggue janguinoɓe pular ɗum ko laamu ngu yuɓɓini ɗum donc firti kamɓe fedde ɓamtare pular darima ɓe mbaɗi taɓande kono kadi laamu ngu waɗi taɓande laamu ngu waɗi taɓande kadi kamɓe so tawi en ƴeewi to banggue galle pular moɓe jogui toon o galle o hay sinno tawi nanggal ngal no siforino adana ni yehino ha ummi e juuɗe mabɓe caggal muɗum arti e juuɗe mabɓe ɓe mbaɗi pose premier pierre laamu ngu notimamaɓe e nder hen on saaha kadi ko kanko ministre de la culture o kadi ko kanko notinoɓe e nder hen e oɗon saaha kadi laamu ngu kadi wonko hunaniɓe ko fati e galle pular o ko foti hen wadde donc ɗum ɗon ne kadi ko wiide wonde hakkude fedde ɓamtare pular e laamu leydi Mauritanie min de to banggue hooram wonande ko jiimi e ko nanmi ko henna ko koyɗe jaam goni ɗon ko nanalla jaam woni hakkude mabɓe ko kutodiral moƴƴal woni hakkude mabɓe ɗum ɗo so tawi ene jokki ene gasa ko yiɗa e ɗemɗe gendije ɗe ko toon to leydi Mauritanie ene gasa hay sinno ɓe dañjani fof e nder duuɓi sappo ɗi ene ɗamina kam hay sinno ko e nder temedere kala ɓe dañi hen 60 ha 70 e nder koɓe jiilotono hen ko saabu so tawi woni koto banggue jangguinde nana jangguine hen so tawi woni koto banggue hebloji nana heble e nder hen so tawi koto banggue fannuji goɗɗi kadi ɗum ɗon ne kadi nana e nder hen hakkude fedde ɓamtare pular e laamu ngu heddi noon e ñalawmaji ɗi no ɗi mbayni ɗi cinkima ɗi garɗi woni ɗi cinkima ɗi garɗi ko hohoɓe mawɓe notitimama e nder hen yimɓe mawɓe notitima e nder hen e sabu so tawi en ƴeewi ko noti toon e mawɓe ɓe ko min mbiyan ɓuuri hewde e sukaɓe ɓe sabu ñalawma gadano e ñalawma aseto sabu ñalawma aseto sa ƴeewi ko ñalawma mawɓe min mbiyanmi wonno ñalawma aleto woni ñalawma sukaɓe sabu on ñalawma kañum noddi uddugol ngol no noddi nalankagal no noddi caccacara e ko nandi hen sukaɓe ko nden ɓuuri notade kono ñalawma gadano ɓe notaki
e ñalawma ɗimmo one kadi nootogol ngol kadi so tawi en ƴeewi e subaka o yimɓe ɓe nootaki garani par ce que so tawi mi ƴeewi saal o ko 1,5 place woni hen e nder 1,5 place o saal o dañani tataɓal muɗum firti ko yimɓe ɓe nootaki kono kikiɗo o saal o heewi par ce que kikiɗo ko kikiɗe nalankagal eyyi tawde woni ko kikiɗe nalankagal ko yonta muɗum ko kañumen nooti ɗumen e nder hen e heddi noon to banggue pular o e nder leydi Mauritanie walla to banggue ɗemɗe gendiji ɗi ni so tawi en ƴetti e kuuɓal eɗen mbawi wiide ene yaari yesso no feewi min to banggue hooram heddi noon wasata ɗo ngakkanɗe mbaɗi wonande fedde ɓamtare pular jibinama jibini pelle goɗɗe jibinaɗe ɗe ko ɗen goni hon caɗele hande o to banggue leydi ndi hakkude muɗum e fedde ɓamtare pular kono wona hakkude fedde ɓamtare pular e laamu Mauritanie pelle fulɓe eyyi pelle jibinaɗe caggal nde fedde ɓamtare pular jibinama walla ɗeɗe yijuno ɗe jaari sifaji diwaniyankagal walla kinde walla banggue pine wona to banggue kinde fofo koto banggue ɗemgal eyyi koto banggue ɗemgal so tawi en ƴeewi kanje fof mi yiiɗa limtude won e pelle kono noon kanje jibinaɗe caggal nde fedde ɓamtare pular jibina kamɓe fof so tawi en ƴeewi fandare nde ko wotere holko woni fandare nde ko ɗemgal ngal yo ngal jangge yo ngal haali hujjaji ɗi yo jolte hakkeji ɗi yo keeɓe eko nandi hen kam fof ɗum woni koɓe kaalata kono noon e nder mabɓe ɓe nandirani e koye mabɓe par ce que ɓe ga so noddi ɓe to noroytako so ɓe to noddi ɓe ga nototako eyyi donc ɗum ɗon noon ko saɗede nde gandanɗa hooremaɗa koko huftidini so tawi mi tawi wiide wonde e nder leñol meɗen saabu ko ɗen caɗele guura ɗo sen ƴeewi Guinée ko ɗen caɗele goni toon sen ƴeewi Gambie ko ɗen caɗele goni toon kono noon kadi noddandu ndu ko ndu wotoru kala nodduɗo wiyata ko ndenten kala nodduɗo wiyata ko gonen neɗɗo goto kala nodduɗo wiyata ko gonen gotum min biyowo noon yen gon neɗɗo goto yen gon gotum o min so tawi a noddi kam ko yen gon neɗɗo goto o mi nototako may ɗum wadde min ko noddanmi ko firti ko mi gonɗani e nder hen walla tawi won intérêt mo joguimi min e noddandu noddanmi ɗum a jarama toga ɗo famnima sahani a dartaki siftinde yeeɓiyankoɓe Pile Média ko yewtere heende e duuɓi 50 ɗi fedde ɓamtare pular dañi to leydi Mauritanie ba Bocar Amadou gardiɗo fedde nde ɗum mawninama togami arta e ma kono ma mbaɗi yewtere wonde galleji pular caɗele mum no keewi ene aduna o galle guidiɗo central bopp weltina ha hepta Bouya Sall hokkuno hen o wurtima joomi ko Allah yomama ya fomo haalamo aljanna en kalɗo haala makko o wurti kadi hokken galle Guédiawaye o en tant que inspecteur impôt et domaine on kadi laamu kadi jaggino ha wina hepta en jii galle Tambacounda wonkama mata ko galle Kaolack tan fuɗɗi heɓtede en jetti Mamadou Ly e Oumar Diop enen hay galle men enen e Jaksamba Milo dokkimade galleji pulaɗe dokkama mahede toka ko toka wi koko tokaɓe joddi ɗo pelle goɗɗe ɗe gona fedde ɓamtare pular yiyande won fedde ɓamtare pular yiyande fedde ɓamtare pular e mabɓe holko foti wonde jokkudal mabɓe holko saboto ha goto mabɓe nodda goɗɗo wasa jaɓade ko ardi fof mi yettima kadi mi yetti tokare ko junjiɗo hen ko seeɗa to banggue juɓɓudi e ñantugal ñalawma gaɗano garangal laamu Mauritanie to laamu Mauritanie walla jagorɗe mum notade ɗum wona boulet e nder leydi Mauritanie leydi Mauritanie gila e gurdam Jiggu Tafsir en gurdam Ten Youssouf Gueye en gurdam a gendiyankoɓe meɗen mawɓe wonno tan tawa ko ministére uji ne gara gad batuji pular ene gara batuji ne noto jiida e leyɗele goɗɗe ɗe kamɓe ene wayno ko rogere arwanide nde tal nande adan afɓe ɓe ko ɓe alɗuɓe kadi ko yimɓe janguɓe kadi ko yimɓe towɓe tolnoji ɗum waɗi kamɓe ɗum wona bulete mabɓe laamu ngune won juɓɓudi yiɗi won jaɓɓal gongal yiɗi yaɓɓude e to banggue mbayligo ɓooyi ni ko janggate joni ko wiyete janggugol pular e ɗum ɗo wona e oɗo yonto fuɗɗi saabu gila les années 80 eɓɓoji e gueɗe ko wayno eɓɓanɗe yidde natinde ɗemɗe guindiji ɗe e duuɗe e guindi ɗum fuɗɗima ko ɓooyi eɗo jogui mawniraɓe gandanɗa hoore ma gonno ko jangguinoɓe école ko wayno Boub Mamadou Samba hande nana Rosso mbiɗa salminamo ɗum passage ɓeɗo foof jangguintino ko forêt kono nden ɗin kebloji ngari nde kadi min batti hen jangguino pular e ko wayno Ndiaye Saydou Amary en gandi elli kañum kadi en ƴeewi koye jangguinoɓe e jeeya e woɓɓe gandanɗa hono cifirima kadi ko ɗum woni ko arti joni ɗum ɗo kamɓe Mauritanie naɓe ko yimɓe dowroɓe ɓe
ngadi tambade demgal ngal e pinal ngal kadi ɓe ɗegota ko yaade noto yaade ɗum gila no mbirmami gila jamanuji ɓennuɗi firti ɗum ko ɗum taɓal mogal an sa woni e leyɗele men mbaɗeno leyɗele Sénégal ɗo hen sa wiyama jomum ene noori tan cikkanama to mawnate maɗa ene ɗum nina mawnate maɗa kono toon kamɓe wawi taw mawnitama par ce que ɗum wowande eyyi to banggue keɓal joni ngal ene waɗi luure ma ala saf ko enen foof e wasde weltade hen kono won fedde ɓamtare pular won juɓɓudi e won cañu sañi hay goto wawa wiide Souleymane Kane en Amadou Oumar Dia en mennoɓe ardade fedde ɓamtare pular haydara ligganaki leñol ngol haydara ligganaki ɗemgal ngal ala mbimi ko kamɓe goni yummare fedde yummare pinal nde gandanɗa hoore ma ñiklude dendagal kala gendiyanke e kala pelle pine ha gummi nderi wawi yettade ɗo yettiɗo wadde kadi fedde nde wona fedde tan no sikkirte ni ne metti haalde fedde ɓamtare pular Mauritanie hande wonko yiɗi wiide kañum e yiyande mum wonko dañi walla tawde laamu ngu kadi artiri jaɓɓal gongal wonno yiɗi haaldirde mumen to banggue ƴellito ɗemgal to banggue natugol ɗemɗe gendiɗi ɗe to banggue ɗum ni caggal ɗum noon fedde wonde ne wiye olan ardi ɗum ɓuuri wadde noon ko wayno Doro Gueye en ko wayno Bamamadou Kalidou en professeur Bamamadou Kalidou e woɓɓe nan toon taw ɓeɗo ko gandanɗa ko haranteɓe tigui rigui e nder fedde ɓamtare pulare ni walla kadi e nder ngal ndeɗon dillere wiyetede Hollande ndenne ko hafere rende ɗemɗe ɗe toppiti ene gasaki taw kamɓe fedde ɓamtare pular Mauritanie hande o mawɓe ardiɓe taw won maslaha moɓe jiiɗi yarede moɓe paami ɗum ɗo ko ni heɓirte tawɗa hettani e doole mbiya funtilami ɓuuri fellilami wonno ɓe jiiɗi yarude taw ndeɗo fedde hande ummiɓe ɗon sukaɓe arɓe ɓe mbiya minen de neɗɗo o foti ferguitade ɗo ko lawol gotol ɗo perguitinɗa France ferguitade ɗon pular foti diwtude hankkadi ko wiyete ƴewdo ko foti diwtude ko wiyete foti yettade hande koko wiyete officialisation des langues yo jeeyne hettana hoore muɗum kadi yo totte fodde muɗum ha timma France waɗede wona mumel ga maslaha ga e ha tengti noon tawi e nder maslaha o ko ɗum e yiyande mabɓe ene wawi wonande ɓe janggo teppol walla wonko bonnunoy taɓe janggo ko ɓennuno ko e tugnade ɓe ko ɓennuno ko ɓeɗo noon ko mawɓe kañumen mbiya ala tawdi en galano ɗum ɗo walla en puɗɗinoma dañde ɗum ɗo en mbasi ɗum ɗo hande won jaɓɓal gongal arti mbaɗen feere matima en nattat nder hen kono nde min gari nde ɗeɗon pelle foof e bawɗe wa noon goto mabɓe fof ne jogui gongaji muɗum ko kañum e kamɓe tan mbawi joɗade ɓe kaltanma ɗum ganda goto e mabɓe foof holko jeeyi sababu daraki darde muɗum fonno darade nde e nduɗo noddami wona pelle ɗe tan pelni ko rendo ngo e hoore mum ko yimɓe terɗe leñol ngol e hoore muɗum won leƴƴi goɗɗi mbaɗi toon ñalɗi mumen mawnini ñalɗi mumen ɓe mbiyatma ko ɓiyani so dawri ñalngu mumen wiyama ko ñalngu leñol mumen noddi hay sinno a weddima ñorgo memata leydi hakke no yimɓeɓe mbawi wade nota leñol ngol mbere enen ko hewde men ha ɓurti walla ko hewde men pooɗodire walla ko hewde meɗen heedi e fotti mbete ko ɗum haɗi yimɓeɓe notade walla kono yuɓɓinira ni walla kono no heɓlira ni wonno fewani ha wasa ha ñalawma ɗimmo o ngakkede foti wonde walla noddagol ndiwata par ce que ndemin gari min jetti nde tan min gadimi hattade ko Doro Gueye Doro Gueye o Doro Gueye ari ko Hollande ko professeur ko daraniɗo hande pular ha tiiɗi ndemin naata sal tan mbimi ko Abou mi yanɗo Doro Gueye pourquoi mi yanɗo professeur Bamamadou Kalidou sa noddama hande ko foti no Mauritanie aɗa yaha aɗa notoyo e nder noddade pinal e ɗemgal a ari a yiyani toon Doro Gueye a yiyani toon professeur Bamamadou Kalidou so tawi aɗa andi dorde men tolni ɗo aɗa foti sunade hen ɗum waɗi min gari teskade ɓiɗo koye hoy potani wasde tawtorede nguɗon ñalngu haade amin ni haalde haala yimɓeɓe gandanɗa hoorema ko terɗe leñol ngol tan nono mbiyata terɗe leñol ngol ɓesgu leñol ngol tawdi fedde ɓamtare pular kono mbirunomi toon e yewtere ni tan ɗum wona fodde politique hay sinno woni jogguiroɓe ɗum toon ko ɗum fedde mouvement MND ɓuuri heerade ɗum ɓuuri hufde ɗum woni mouvement nationaliste démocrate e nder Mauritanie nden fedde ene jogui cimtol gurdam muɗum e jaɓɓal muɗum ene yirata gurdam ɓaleɓe walla hakkeji ɓaleɓe no poti yoltirede e nder Mauritanie pelle baɗen Hollande e pelle gendiyankoɓe meɗen mawɓe ko wiyeteɓe les nationalistes gendiyankoɓe
ɓenne ene jogii yiyande holno foti yoltirede holno foti gujje men foti yeltorede ha yettoreya ɗen jiile e ɗen jiyanɗe ko ɗum addata yimɓe ɓe goto fof fooɗa banggue mum fooɗa banggue mum haaɓe mbasa wadde ɗum nede ene gasa ni mbere ko geddini ola en walla e pelle garniɓe toon ɗemɗe gendiji ɗe ko en ɗorgue en mbere wona ko geddinno mawɓe men ko gendiyankoɓe mawɓe tan rostinoɓe fedde ɓamtare pulaar tan goppiriɓe kamɓe wiyeteɓe mouvement men nde ɓe hankkadi ko kamɓe tan lanki fedde nde jogui ɗum ɓuuri jogade ɗum kamɓe guilande sosa kamɓe ɓuuri jogade en mbete ɓeɗon wona ko ɓeɗon mbete hande wona wase nandirde e mabɓe e jaɓɓal e habtare e fannu mo jiiɗi habtorade o lutodiri e mabɓe kamɓe wonɓe ɗo ɓe e fannu e jaɓɓal e banggue jam mbasa barat ɗum waɗi ɓenne kadi lohi oɗo saaha mbasi ɗum nen kono ala kulli haalin koko mbimi ko tan yoɗani to banggue notogol ngol ngakki seeɗa to banggue ɓesgu leydi ndi waɗa fodɓe yeyde to jiiya mbere noon walla waɗa fodɓe noddude taw noddani mbere noon ko ɗum ɗo mbete ko noddandu ndu walla ko erago fedde ɓamtare pulaar ndi walla ko laynugol erago ngo woni ngakki ha yimɓe ɓe mbasi notorade no poti notorade ni si bumi nani toon abouga en wiya e nder ƴettuno konngol nde ene wiya won yimɓe noddi ɗum ene mbiya koye journal muɗum mo waɗata pulaar speaking ko hen nani wonɗe ñalɗi pulaar ɗi ene gooti ñalɗi famde ɓamtare pulaar ene woodi aɗa andi ɗum firti ko mataw to banggue communication sa elan mbiya mataw ko toon woni to ngakkiri heddi noon ko sinno ko sago ko wawno wonde foof min de hande mi yiiɗa nadde Mauritanie miɗi daro e nder rendu pulaar ɗo ene haɓane taw mi yiyani ɗon professeur Bamar Kal mi yiyani ɗon Doro Gueye en mi yiyani ɗon Amadou Diop en mi yiyani ɗon kadi sukaɓe woɓɓe ko wayno Hammadou Moussa Diop en walla mi yiyani ɗon ko wayno Amadou Ndulo Sow en e woɓɓe ɓe gandanɗa hoorema ko hande ko kañumen goni jaale jagorɗe janggo tugnoroyteɗe janggo jogtade haare ɗemɗe e jogtade ƴellitare ɗemgal pulaar e pinal pulaar e nder leydi Mauritanie ɗum noon ko wawno wonde ko fof jomum en mbawno ñoƴƴude mbawa arde notorade kay so tawi erandu e noddandu rewi ɗo ɗo fonno rewde ɗo a jarama saha on koye gasde mi yiyani toon nelaɓe fedde ɓamtare pulaar Sénégal mi yiyani toon nelaɓe tabital pulaagu on ndendani jippude walla ɓe jahan eyyi aɗa andi ko ardi fof fedde ɓamtare pulaar Mauritanie toon jiida e fedde ɓamtare pulaar Sénégal en gas min jeeyi koye dow inde lewlal communication faami kono noon to banggue fedde ɓamtare pulaar Mauritanie walla tabital pulaagu Sénégal ko kañumen poti wawde noota an jabade ngal ɗo namdal mbere ɓe kaldi e noddunoɓeɓe ɓe ko haɗi ɓe arde walla ɓe gaari e won fannu taw en jiyani ɗum to peeñƴi a jarama mi haaldande ɗum yimde kaldumi ko on kaali nane nde Sri Lanka daña min 82 min kebla ɗo yomin jagguino e pulaar guykoleyaɓe min Aliou Mbaye yo Allah hokkuma cellal to wawa fonde to on saaha 29 riversant direction de l'alphabétisation ko nden laamu o yimɓe motornaɓe gari ɗo ɓe kalde mabɓe woodi yaaɓe ɓe mballodiri toon heewi kadi ko fedde ɓamtare pulaar Sénégal dañi haaju noddiɓe ɓe gari ko namnade belgal golngal no woodi walla wodani ko ɗuma e nodduɓe gueɗal keɗigal ngal ko hakkude fedde pelle men biyeteje ɓamtoje e ɓamtaji pulaar ɗe hakkude mabɓe tabital pulaar ko jibini abou gay ko to haalɗo joni ko beele woni yimɓe ɓe teskinoɗa hay sa haalani inde wiiɓe nani noddago ngu koye radio ma te koɓe motornaɓe e to gara a jarama min kam nde garmi nde wonde mbaɗa heewi so tawi mi yeehi Mauritanie no waɗi ɓe jokkodirtumi toon so mi ari hankkemi ko noddude ɗumen e ɓenne won ɓende noddumi ɗumen nde no togara wiiri ni ko ɗum woni ko jaabi kam wonde kañumen jawani tinde ɗum tan koye journal mo mbaɗanni ewo ha ko gartuɗen ko ni ha ko gartuɗen ko hecci hanki tan won nelduɗomi message wi wonde kañum de ene yaafno wonde kañum tinano so tawi tinno ko garowo kono tinani haramiji muɗum jeeɗiɗi ewo nde o haali ko ƴettumi message o transfert mi ɗum hoorejo fedde ɓamtore pulaar pour seedantagal wonde won ha joni woytotoɓe tinani noddanno heddi noon ko to banggue Mauritanie kamɓe toon ɓe communication mabɓe toon ɓe mbaɗi e radio Mauritanie ɓe mbaɗi hen jewte ɓe mbaɗi hen communiqué ji télévision Mauritanie ɓe mbaɗi hen jewte ɓe mbaɗi hen communiqué ji e téléji goɗɗi
e woni réseaux sociaux ji gonɗi toon ɓe mbawi jokkodirde e nder hen ɓe mbaɗi hen jewte heddi noon to banggue communication Mauritanie hande saɗede nde ko enen haalpulareɓe wonɓe toon ɓe jeeɓata télé Mauritanie ɓe keɗota ko radio Mauritanie ɓe jeeɓata télé Mauritanie ɓe keɗota ko radio Mauritanie eyyi ɓe jeeɓata ko téléji goɗɗi ɓe keɗota ko radio ji goɗɗi ɗum min mi teskima ɗum e mabɓe ko ɓooyi par ce que rawane ɓe keɗota ko ɓe jeeɓata wona to banggue jayde bindol wona to ɗuma ɓe keɗota par ce que min mi yeehi toon kawrumi eɓe jogui crise coupure ndiyam ina woodi fodde lewru e nder Mauritanie leegal ɗo jippinomi ɗum mbaɗi fini subaka tan mbaɗi yeehi bitik garmi tawmi ɗon debbo goto eɓe kaala haala coupure aji debbo ne wiya wonde e ndiyam arti joni kono noon probléme o ko so arti joni kadi ene wawi yaaha mbimi onon mete kamɓe ɓe mbatta communiqué ji to banggue ndiyam ene kuppa ñalawma naggam waktu naggam ngal ɗo leegal walla ni walla na debbo mo tawmi ɗo no o heɓɓito o wi kam wonde hay so ɓe mbaɗi communiqué ji komin keɗota minen min ngala haajo télé Mauritanie min ngala haajo radio Mauritanie min koɓe Mauritanaɓe ni o wi wonde min keɗoto ko Sénégal téléji mum radio ji muɗum hay so ɓe mbaɗi gane min tinata mbimomi noon mete ene foti wonde o wi fotani wonde kanko kadi jabti kam wonde ɗum so tawi woodi ko fotani wonde et pourtant to banggue communiqué ji ɗi ɓe mbaɗi ɗum min mi yii toon wonɓe gandanɗa hoore maɗa kañumen gondi e nder fedde wotere lurdi e koye muɗumen woy sa yo aɗa yaha to woy sa yo mi yahata a faami ɗum waɗi toon woy sa yo aɗa yaha woy sa yo mi yahata haare ma ko haare maɗa naworta kam ga ko leñol noddi ko rendo noddi so noddi min wotoyto an noon so tawi ka kaɓa ɗum ko an jooti jaama to temps o gasi heddi ko seeɗa heddi ko seeɗa an koye ma ga an uddata holno Mauritanianaɓe jeeri lewral communication jewte mum e yimɓe muɗum hayso ko 2 secondes eyyi jewte ɗe kam no mbima ni tan fadde nde so tawi no to banggue jewte ɗe ene yeeɓe no feewi saabu min kanko tokara mi haalde makko ko rokkimi ko rokki lewlowal communication fedde nde ko ɓuuri ɗum par ce que fedde nde nde yaaji toon nde nanama toon fedde ndene kadi wonɓe toon ɓe cikkarmata ko fedde nde ɓuuri fedde ɓamtare pulaar Mauritanie ɓuuri fedde ɓamtore pulaar Sénégal ɓuuri tabital pulaago e kuuɓal wonɓe toon ɓe ko ɗum cikkar saabu nanalla o e to banggue golle ene wawi wonde noon to banggue golle to banggue goɗɗo o wona noon eyyi to banggue golle eɗen gandi kam hande o lewlal communication ko gollata ko pelle ɗe gonduɗen ɗo ene ɗe gollani ɗum na waɗi noon pelle golloje ɗo mi yiiɗa limtude golloje ɗe ɗe gollata ko ɗum kono noon kam eɗen gandi kam enen hay sinno ko seeɗa e cettukunal hay sinno ko lawol gotol lewlowal communication muuli deftere hay sinno ko lawol gotol lewlowal communication waɗi heblo hay sinno ko lawol gotol lewlowal communication ƴetti neɗɗo goto e gendiyankoɓe leñol ngol mawnini ɗum waɗani ɗum e gueɗe gabbiɗe e muɗum donc lewlal communication wonko waɗi hay sinno ko seeɗa e cettukunal e golle muɗum to banggue inde nde noon kam so Allah ena sari no fewi heddi noon ko en ala ɓurani heddi noon la noon taw ko indam e inde maɗa kam indam ɓuuri inde maɗa wona ka namdiɗo ana kalfita e fedde an joguiɗa somi jippima ko tewe ata e gar e so yiiɗi kono kam min mbaɗa andi kam indam toon nde kam mi haalni mbimi ɓuuri inde ma toon heyɗo tan jiiɗi inde ma ala wona heyɗuɓe ko wona ɗum ko ko jarnade kanko Bocar Amadou Ba darde makko tigui rigui e si Adama e Diop Hammar vraiment ko neɗɗo baɗɗo fayida kanko Diop Hammar par ce que ko neɗɗo dariɗo tigui rigui kadi ko neɗɗo jiruɗo par ce que koye darde han o fenti ɗon jimol rap o rappani min ɗon tan kam ha kanko hoore makko o ɗeɓi rapporde hen kono noonne kadi Lam Mohtar secrétaire général du gouvernement onne kadi eɗen jetta ɗum par ce que o bismima en galle makko en jeehi toon kirduɗen makko ha 2 heures du matin eyyi ɗum ɗon noon ko hunde wonde fayida jaɗɗen toon koye kanko Abou Sy yontude Cheikh Oumar Seydou Nourou Dia to Tulde ko hono noon kanko Hammar Diop wondude si Adama yantude kanko e galle makko vraiment ko hirde nde kadi yewtama toon irtama toon kadi bayraɗi ko ɓooyi ko gurdam
rendo no sifortono hanki kelle kuljinaji taballe gila kelle kuljina ko non kadi ko be jengton ko kadi addi lappol modon gazel ngol toga mi uddi yewtama e udde kam mi ko makko toga may battu yewtere ala mi anda waseto may battu yewtere ko faati hakkude pelle de e nannugol ɗemɗe ngendiji Mauritanie e jangde laamu e nannugol ɗemɗe ngendiji Sénégal e nannugol mum e duɗe laamu hol caɗele gonɗe heen hokkugol mbaynotoɗa mbaynortoma ko ardi fof ko yettude no wirni hohoɓe e mawni meɗen biyeteɗo ceerno Mokhtar Lam ministre ceerno Mokhtar Lam secrétaire général du gouvernement de lamde wata ko yalla e ɗum woni eyyi ko kala calbunaji mawniraɗo ko bandiraɗo ngol waɗi cili ɗiɗi somi ari Mauritanie hayno gummirimno wadde o bismimin kadi hirande ɗum noon ko teddugal mawgal Lam ceerno Mokhtar Lam wona wonde ɗum ministre e nder leydi Mauritanie addi ɗum notitade fedde ɓamtare Pulaar Mauritanie o jeeya ko e yimɓe ɓurɓe ɓoyde yidde pinal Pulaar e daranade Pulaar e nder leydi Mauritanie sibo cercle du bammal naneteɗo adiɓe wadde bammal lansude ɗum e nder Mauritanie ha yiiɗa toon guille yiiɗa toon hande ɗi wandama guila e wandama lansuɓe toon Baba Mal wiyeteɓe cercle du bammal ɓe kanko e jeeya koye sosɓe ɗum ɓe kanko ceerno Mokhtar Lam ɗum waɗi darde makko e nder Pulaar ne tiiɗi ne teddi kadi omo wawno wiide min oɗo ko miñam ko min bandiraɓe mi wawata yaade mbeɗe wiya mbeɗe bismo ɗum kala nde ari walla mbeɗe tennir ɗum aɗa neɗɗo hodda e neɗɗo jiiya ɗum ɗo woni cukalel ɗo walla ɗo woni miñe ɗo ko dañi ko wa jiira ɗum banggue yitere seɓde yitere kono kanko Allah dandimo e ngun kongu Allah kadi dandimo e ngal hasidagal ko moƴƴo ko tedduɗo so en ɓinni toon ko lewlol communication dañi toon ko ɓuuri mawnude ko waɗi fayida somi haadi yamɓe ɗiɗi artude ceerno Mokhtar si won ɗo min kaldi ko heewi e banggue leñol ngol ko wona ɗum ko arta ko yewtere wonde hayso artu yandere ministre haala defte ɗe yiyande mini ɓe ñukkere ma e defte ɗe ko lelal liggi toon ko lelol ala ko liggi toon ko ɓuuri ko fedde ɓamtare Pulaar Mauritanie liggi fedde ɓamtare Pulaar yerodirtaki e lelol communication wona liggade nde to banggue golle e to banggue baɗe fedde ɓamtare Pulaar Mauritanie wawa yerodirede e lelol communication sene yerodire e fedde ɓamtare Pulaar Mauritanie wayata ko hakkude ñiiwa e cofel eyyi to banggue golle e fofof wona ɗum ko ministre kalfinaɗo ko feere pinal ministre de la culture garnoɗo o yii meɗen o noddi en mbaddi e makko yewtere o jaɓɓi men to bureau makko en jeerde makko won podoje o foti so Allah tawni meɗen walla e nder jewre goɗɗe gaɗoji eɗen mbawi wadde ɗum hen moƴƴere Allah e maɗa on jaama Abou Gaye banggue nano Abou Sy banggue ñamoɗo communication notinoma hono ba Bocar Amadou e fedde ɓamtare Pulaar duuɓi 50 ko ɗo woni ɗomin tonganto on ma garta jewte goɗɗe to banggue galleji hono galleji pelle capital Pulaar e pelle ɓamtoje Pulaar gurdam mumen ma garta nannugol ɗemɗe ɗe e nder duɗe laamu ɗe ko ɗo katten ha lawol ngol so jeeɗo ñaawi